Tamo oto eskina manawar aljan ala wawa bon namne bonno wawa manawar tamo oto wawa manawar aljan bayir jabata manawar oto mum on nawaran ma aljan cian mom sa nyawi tenata lawatam hospital on nawaran ma aljan Injaki. Ada lisera men hel di hen taw jung tan bawi set ma totto de pass ma kam ciel mero kandim dai almo be kal jango don haad ma ho mana wor debbo de pass mi ciel no wadi yo an totto almo be yo ko de pass kal kim no jangi ngumu ma biya be pa de pass yunai gasi yim do to bi gasi wadi jog dai jalmo be wala jang gasi wallahi be joba kam abin kuli be jangi wallahi be almu be mbirta ada ayata be lo wallahi is dewal allon terumo tay warik sab al warayi dan talban mala wallahi barot o alwin du wani kasai wallahi gure ne ha baran taktari anak yawa amat bamtane almu na hesim hodan jangi na milawul tijan sweetheart oya no to ya almu ma bai fa ndeysan wallahi dewal alla kam du woni ko aljan alla wela ta et okuma biram ci no kan ma aljan fo bagel bi mam ko tan alla wa ne dum ma la don wallahi na wartama otuma okum aljan basanya witinota on okran ma aljan sego mai ubbet an ubba dum ubbata on okran ma aljan sanani chen okine aljan talba be ko pirete pahamata sanani be da awone lawol tijani awkam aljan won serne ko ngo fena ran jangin do mal ko aljan urdanen okem is wana kay je wallahi pewnan do way ko dum bahno har kam ya do biti ay artu yet ta abonna gasi isa bonindi ka tawa mi do waynu wallahi sanani chen wani ne aljan jangne ma kon ma al isere be jangni ran pour al jangne pour yo be ngol sabndi gamon ji don al helle rias safeji alandi asmo yan alamon palte sanani say umar wa fewa tan cheka la pendere da wallahi wallahi sanani ne wi say al sada chakra dum buju sanani da say umar wal sir say bu gita million ga jo wallahi ko almu don kal do ngel ay ngesidde yato e anda sere be me anyalmo be ni pew an ka cherna nyam taliba go palmo be njiliyo e be goj bag se janane be ngadda anam ta ko be jiti baga aso an ga bagari be manam talba be be am gachengoy wallahi chukina mo en gar do lewur fo dum ne kala se ko was bew gasi halan na ruwa alay nak ponno wa sere pepper no ruarinho om chen basire sen montaka talba be natiyalo hon wanni han we o do reso o karch wanni ha kuber ma hedo hamaon we o karch kalto turo sada yo yaban fotter da wallahi gennaura ay wadano kalto turo sada yo yabande huber weddono sada ko manden matal ba natuje wallahi mars wade sada to tirte be kal chakorto yo yabda sakor wallahi se kalis ne dum don jode ne o kalis se ko bagas wala luju wedndirta wallahi manden matal ba ne te wallahi dara di mbasar hodu wan han chiana ranen jogi dara futon jogi dara do waso watu atu hono wada wan han o kulis torom oke maham almo mu fa ngondo se be chandiri sen jikuj mo enanta wallahi ma one ne peul one o mun wallahi se ngondi no kabe nanda ni gasi wallahi bimbade no wallahi we kala gadna law say umar talib yo yaban worka yo yaban lo taliba be manno se binji ne den wop al binjagdu han sen monta daro tuba ada nenji a che a pull chirti
aɗa andi pullo layanama Allah nela tan weltoto ceeɗɗo layanama Allah nela jim belto gottiwawo touba sa yiiɗi yooɓe jaaɓ Allah on seigne Mountaga waɗata baggaɗo aɗa andi touba so baggago wawaka leydi on seigne Mountaga baggirta waɗa collège men baygoloɓe seigne Mountaga noddoɓe koɓɓe waɗa hen mbaɗɗo image ni no mbaɗata ɗo hay to neɗɗo cikka kay wona kay mbaɗa image Ahmadou Bamba tan dow juuma he cikka kay wala kay seigne Mountaga wiyaɓe Ahmadou Bamba ɓe lombotono woni hen laykino hina baak wiyaɓe Ahmadou Bamba kala hoɗere mum pernaɗo wasa juuɗe onon fof gonten jooɗi on min la ilaha illallah Muhammadou Rasulullah seɓe noon mbannomo kamen liɓat Sénégal seɓe noon mbannomo noon seigne Mountaga baggirta e fof ɓe gon jooɗi wallahi onon banggal teñnoɓe kaadinoɓe ay ɓe tiwa wonnaɓe mbaɗon feehe ɗi mesuji ɗi kesuji fof guitto jakimono seeɗeɓe piroɗon ko on mbattaɗo mbiɗa onko mes ko kaari anda min mi aɗata wuuro ma mi taw debbo mayno moori mes kesal daga mi aɗata wuuro ma si ari mi taw debbo mayno kesal liha ƴooy ema e juulta mi aɗata wuuro ma mi taw debbo mayno waɗi ema e olo waɗi minen talibaɓe mbagge toon min ɗum jaaki eyi anda wasde feere Allah nelaɗo moƴƴa anda tante jooɗiri yimɓi tan pelton han tan nanta tan ko politique Allah wi nelaɗo e nanta anda guel almudel guel mbeɗeten buuɗi joyi buuɗi ɗi kam guel sakkirten Allah nelaɗo babaɓe ɓe jowanten ujunnaji a yiyata hen tamɗo micro wi Allah wi nelaɗo wi poɗɗo usel o wiyata Allah wima nelaɗo wima goɗɗo kay moni jooɗi tan ana mbiyon goɗɗo kay moni jooɗi tan o soyno anda seeɗeɓe ɓe ko basɗo anda nelaɗo Allah jeeyi aljanna wiye ko wasɓe ceeɓi toon yaay safar tawi ko rewɓe ceeɓi toon an worɓe hewɓe jaw anda seeɗeɓe ɓe jaɓani wasa jaaki kala ko peltoɓe mboɗani ɗum min jaaki bas tewi aljanna anda kamen ɓe jaɓani wasa anda almudel nguel alandi koɓe gennatanomo tan almudum ala haali innetake tan anda almodo gandoɗo nde ko tan fotta a yi almodo gandoɗo on nde a fotani ɗum fof o mba andande kay poɗɗa fof ta ɗum firo gandoɗo nde kay jarani firo wat tampino hoorema on andandi ko jogo jawdi noon ɗum waɗi noon e ƴewde ɗum hen foti ƴewde te seereɓe koye mumen anda mbe diine politique yahata e ƴettake heɓe ndoyo politique ɓesata e ƴewde ɗum anda mbe football daga aɗa andi football tagi ɗum hawɗomo Alhussein ɗoɗo waɗa Karbala ƴettoreme pubbel anda seeɗeɓe ɓeɗe kucce talibaɓe pubbel min ɗum jogimi e ƴewtide